الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد مبكي جلت كالمود عثمان جمالك با wana ka wana jallo wana kan arte darsumen qissaji annababe bandirabe sehilabe koy qissa ruhullahi gonden wala ruhillahi gonden isa alayhi salam mo ganduda Allah wi dum kun lahi kono non hande ko aljuma njula e gidoma al mustafa sallallahu alayhi wasallam aynam wiya ya rasulullah ankam al halima hollo fuddori oyi bisharatu isa e bisharatu duwa annabi ibrahim oyi yumma ko nde soyi mo nde yi leeral yalte makko ha yetti galleji busra on woni al mustafa sallallahu alaihi wasallam no juule makko gotol Allah juule ma labi sappo inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ننبندم بيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله جولي ما لبسب سأدون بتريما دباس منكي بيشلاني سنو ngojoji sunoji biya allahumma salli ala muhammad biya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar ndafta juude ma biya ya allah ya rahman ya rahim ya allah yo sambelam artu ya allah yo sambelam sellu ya allah yo kumbelam rese ya allah yo be cellu ndeysan so wi kun lahro gabili jamma leylele ummoda calgin an juula dar didi nyaagoda allah bandirabe julbe Allah jogi boggi din boggi o humiltedi ko be yidibe o humambe bandirabe sehilabe hen saaji dépassement hen saaji nyawe hen saaji hule hen saaji holte hen saaji hole mbale adi ya Allah so Allah oppidi en e koye men o rokken ko jidden ko fof sarinak en bewa sen bewi ngoppen juulo ngoppen wirdu ngoppen duwaw dum non kala ken badinma Allah en mojjema kala ken woddinma Allah mojjane ma dum non bere wasu en horam e hulde joomiral subhanahu wa ta'ala mojjo o bandirabe sehilabe eyna ko qissa isa gonden annabi isa e alhaali makko e mawnid o jeya koye maale dange mawde wa innahu la ilmun lisaa eden gandi hade dange darade maale sappo en kaalino ko den pilto ma peñ bandirabe sehilabe événement ji mawdi apolitique mi andani wiyete politique mi andani wiyete gede mawde ma kew bandirabe sehilabe daba yalta en haalde animal en haalde yimbe مسيح الدجال أرى ويما أموشنا بامata wana bamma jogi jengol jogi ndiyam jogi kanye o wonta fitna o wara o wurtina o wala hawla wala quwwata illa billah pura rewde makko foko yahudian bandirabe sehilabe ya juuje o ma juuje jalta be jara maaje ko be fitna bonno jengol yalta yaman ene sobbe yimbe do be nyalli ngol nyalla don do be baali ngol baala don leydi yarba funnange leydi yarba hirnange wala hawla wala quwwata illa billah ha nange fudira hirnange don non tuubu e nafara bandirabe sehilabe dum non mahdi kadi ara koy jamma goto Allah fewnamo ndeysan hankadi kisal wada pewal ko annabi isa warata dajjal ma en gartu hen bandirabe sehil non aduna o koko gasi ha laabi hor aduna funte bandirabe sehilabe enam dum Allah wi iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar bandirabe Allah wi dange badima lewru fecima hakkunde hay Musa ngom haali dum o nabi kharwan ñaar nabi kharna wacce Usman nabi kharna werwa ñaar hay Musa ngom en andi dum bandirabe sehilabe nelede nelal sallallahu alaihi wasallam koy maale dange Quraysh bi hukmin aya
o joopi lewru feeti hakkunde ɗum ne woni gaay ɗum ne woni to ɓe mbi o ñangima min bandiraɓe sehilaɓe almoustapha wona ñangotoɗo bandiraɓe sehilaɓe eynam ɗum waɗi kanko wi boistu ana wasa ka hatayni o ƴetti peɗeli makko ɗin o fondi o wi min dargue ko ni min mbaadi bandiraɓe seeɗa ɗum no koko gasi ha laaɓi kala mayɗo dargue mum darima la ilaha illallah hadis mo mbatnimi jangtade o rawahul bouhari tongoɗe ko 6140 bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi allah wi ata amrullahi fala tastajilu subhanahu wa taala amma yushrikun ata firti ko filu madi ari ɓenni ko passé simple bandiraɓe sehilaɓe baade koko ari noon fitti ko timmi dargue ari annabi isa ko gartowo bandiraɓe sehilaɓe o heela kurwa o hirsa guirja natta ñamede bandiraɓe sehilaɓe eynam ɗum woni allah wi ceerno ousmane ko allah wi ya أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور أدون هرفونتي أن جودي دي روبي بي هربي كاين رودي الله لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله وما يفعل ذلك فأولئك خاسرون جودي لدي بي روبي كاركو حد ما رودي الله كو فتنة أدون بندرابي سيلابي ويكونوا جماجوني aduna way kono jombaji ni jombajo o makkiyo o urne o waɗe lati o waɗe talki ha jiya jerbiɗa e makko caggal ɗum so sulmima noon ndeke ganda mo ƴamnoɗa o ceguineji ɗi koko fixa sukunu ɗum o jeeya ñamambo o jeeya yesso o wona yesso original fo ndeke ko chinois ko fixa ɗo koko waɗa tan collé copie and paste aduna ko noon wayi way kono jobajo ni sa yimude o sulmine mbiyande ko wana oɗo jamnom e maman c'est pas elle que je veux vivre dans la photo non ɓe jiida photo ene funta aduna ene funta bandiraɓe sehilaɓe cikka ene yooɗi taw yooɗani ko golla hen eko moƴƴi ko koko hasbare ko golla hen ko eko moƴƴani ko lepte wala hawla wala quwata illa billah eynam aduna ko jombajo hoto funti en bandiraɓe sehilaɓe mbiɗa ceerno ousmane annabi isa koye maale darde o jeeya bandiraɓe sehilaɓe eynam nela sallah wi o wi aduna oɗo no jiɗan mo ni so fonnoto allah e wubje mbuubu so jarno allah wubje mbuubu kefeero yarta ɗo ndiyam la hawla wala quwata illa billah rawahu tarmidi eynam ɗum woni allah wi ma indakum yanfad wa ma inda allahi baq la ilaha illallah ko joguiɗen ko gasara woni aduna ko gasara laakara gasara galle ɓurɗo famdude aduna e aljanna kanko ɓuuri moƴƴude e aduna laabi jeetati bandiraɓe sehilaɓe kanko ɓuuri aduna laabi jeetati hoto aduna funten bandiraɓe sehilaɓe eynam alijanna noon saɗa ƴama alijanna a ñoroto a ɗanota ko jamma a ɗanta ko subaka a ñallinta a wallinta aɗan wiya subhanallah aɗan sako aɗan ɗiggana jinnaɗo aɗan yaha hajja aɗan yaha umra aɗan juula jamma aɗan newno yimɓe aɗan hakkira kakkude aɗan jatto jagɗo aɗan moƴƴi haala aɗan ñippi guire aɗa heeɗo ko moƴƴi aɗa urno ko moƴƴi aɗa yaha ko moƴƴi aɗa heeɗo ko moƴƴi aɗa ɗanoy ko moƴƴi bandiraɓe seeɗa aduna saɗa ƴama ɗum ko noon mbatta i on jaani suɓal ɓe nde kumba fawri junngo jaltaɓe walla seegu bali o wi seegu bali ma mbaɗana kam diine mo ganduɗa hay goto meeɗa waɗane ɗum kaɓa e ngaari ngawle mbarandi sa warini ka mayo o kono seegu bali waɗi ɗum saɗa ƴama porɗo towɗo mbatta ko diine mbaɗa montor nden ko montor wonno e machine ñorowo e montor waɗe jungo nano jomum yaha foroyo montor o yalta e foro ngo nden ko noon wano waɗe mbali keleer waɗe wutte takki pooli waɗe hen saɗa ƴama debbo jontaɗo cubballa ko noon mbatta ma tampa sa ƴami alijanna noon jinɗo alijanna bandiraɓe ɗanotako dogowo jeygol o ɗanotako ko hen ɗiɗi gonɗen eɗen doga jeygol eɗen jiiɗi alijanna noon en mbawa liggana ɗum hay almoustapha wi kañum hoore mum golle mum jettinta ɗum aljanna eynam annabi isa tampinde isan bandiraɓe waɗi kam qissaji annabaɓe ha ganden noon mbay tampude saabu oɗo diine a meeɗi fiyede saabu diine a meeɗi ñohede a meeɗi yennede a meeɗi tuutede en meeɗa sen tuutama sen ñohama mettinen
so Allah yama en mettinta e nam wuro non leptataki tawi wajoroɓe nan ɗon annabi Isa koye ulil azmi o jeeya ɗum waɗi Allah wi almustafa yo muñ noɓe muñirni Moussa Ibrahima e Isa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فليهلك إلا القوم الفاسقون منيا سادة نود إلا والله منيا سبب يمبي بديكو بتا بلا ما بتالي ما بي leɓe yiɗa wajeede yiɗi ko ñamde riba o yiɗi ko ƴewde ko yiɗi o heɗo ko yiɗi o mema ko yiɗi o urno ko yiɗi sa woni jeeyaɗo Allah noon ƴeewa ko Allah yiɗi keɗɗa ko Allah yiɗi jaaha ko Allah yiɗi jooɗoɗa ɗo Allah wiya jooɗo bandiraɓe sehilam on woni jeeyaɗo Allah wona fettade nde wona duƴƴal ngal ala Allah ƴewata ko ɓernde ma gona jeeyaɗo Allah bandiraɓe sehilam enam nde annabi Isa ande ɓeɗon yahudi en bandiraɓe sehilam yahudi en ala fof koɓe mbiyani annabaɓe bandiraɓe sehilaɓe wa qalat al yahudu yadullahi maglula hullat aydihim بي الله استغفر الله تبالي بي الله كو بورو لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله غنا حكوني يمبه ebe mbayi wardema e mbayi soppudema e mbayi sogdema e be kaala ido haaluji bandiraɓe sehilaɓe enam قول الذي لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء بمي الله كو باس دو دار على من قال لكم من جوجي ولا حول ولا قوة إلا بالله وقالوا أرنا الله جار بمي موسى هل من الله سنن كده من غونغ انتاما بمي موسى يا أنا جوامي كبدا من كدو من جودي يرن دو بندرا بسيلا بي دو ندد لاول الله ويماني بندرا بسيلا اذهب أنت وربك فقاتلا إنا ها هنا قائدون النبي عيسى وندي بيدو ɓeɗon ƴettowo ɓeɗon kuɗamo eɓe jiiɗi warde ɓe jumimo to lamɗo wi yo ware yo soppe yo pandre bandiraɓe sehilaɓe enam فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون لا إله إلا الله محمد رسول الله بلا أدا باريني حبيد أدا نيوري بور حبيد سبو دين سبو سنة المصطفى ندن غندا كا جامبار بيدا غاوي نيوري غاوي بيجيد نيوهدا نجلكردا إنام إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون بيدو بندي بنغوغنا بي الله بنغوغنا نلات إبي نجلكر julɓe bandiraɓe sehilaɓe julɗe wonno ko newiro ene jalkire nde annabi Isa andi hankkadi ɓeeroɓe jaɓani ɓe gognani oyi man ansari ilallah hol ballowo oɗo diine hol ballowomi hami ndeysan hami yettina konngol Allah nela sallah sallam o aɗa leƴƴi arabeɓe oyi on ballata kam yettina lettere Allah makka da ɓe piimo o yehi Taif ndeysan oyi on ballata kam yettina nelal Allah ɓe piimo ha koyɗe makko ciiwi ƴiƴam almustafa sallah sallam omo arta ndeysan Jibril are makko malayka toppitiɗo kaaƴe o are makko wima aha almustafa Allah nani ko banden mbima ko sanini joni kaaƴe makka min ɓittaɓe hen nelaɗo wi ala yoɓe guur ha taniraɓe ɓe jalta e keeceje mabɓe en mbiya la ilaha illallah muhammadou rasulullah wallahi o ara leftude yimɓe wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin enen noon sen mbiyama tan wiya o halkima o boorama o yeehi jeygol i Allah ko jurmoroɗo Allah ko jaforoɗo enen en jaforako wala hawla wala ha tengti so da'ira men wiyama wala hawla wala quwwata illa billah hawariyun ndeysan ɓe mbi minen koye ma min gondi noon mamin darana min balluma ha jettina lawol Allah ha jettina diina Allah o caggal ɗum ɓe mbimo annabi Isa joni noon a naɓatako Allah tan min daña palata tan guertoɗo ñoota tan ummo dow asaman tan araɗo en la ilaha illallah ene hulɓini bandiraɓe annabaɓe tampi koy id qala alhawariyun ya Isa bna maryam hal yastatiu rabbuka an yunazila alayna ma'idatan min as-sama qala ittaqullaha in kuntum mu'minin mi annabi Isa a ñagora ko Allah tan addan min palata ɗum mo dow asaman tan so ayden ɗe waɗi ñamde min gonɗinma oyon kuli Allah on kulta Allah taw kon gonɗin kuli Allah ɗum waɗi bandiraɓe sehilaɓe en potani ñagade Allah miracle uji kawisaji enen poɗɗen ñagade Allah ko yo yaafo en yo Allah jaɓaɗen en gon jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa Allah ne weela ɗumen en beela Allah radiyallahu anhu wa radu anhu kono kay naata coka hoorema nder suudu mbaɗani e malayka mbaɗani e hunde ala wona ɗum noddirɗa ko ñagade Allah yo dande jeygol yo nanne aljanna te ɗum mbaɗa dañata ɗum ne gonɗa jeeyaɗo Allah yo Allah waɗen jeeyaɓe Allah wiyoɓe sami'na wa atana yahuden ɓe mbi Moussa sami'na wa asayna min nani kono min calima bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah annabi Isa ɓe kule Allah on kulta Allah qalu nurid an naakula minha wa tatma inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqna wa nakuna alayha min ash-shahidin min jittan ko ñamde hen ɓerde amen min daña certainité min daña yaqin ka annabi min gonɗina
kadi wonani min feero la ilaha illallah muhammadou rasulullah ma en jokku o bandiraɓe sehilaɓe annabi isa holko hefti ɗum hol tampere o tampani oɗo diine namdoɗen koye men mbala en tampani diine walla en tampanani diine sa yiɗi ƴewde an no poɗɗa e allah ƴew ko allah halfinma tawi ka joom qur'an tawi ka ballo yimɓe tawi ka kakkirowo tawi ka bajotowɗo tawi ka jannowo ka ñamowo tebbole ka pusowo galleji ka pusowo wuuro holen ko gonɗa sa waɗi moƴƴere nde jetta allah sa waɗi ko moƴƴani fel hoorema e iblis wala hawla wala quwata illa billah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.